Musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, eɗen ngarta e jokkitde daarol Banjikoto, deuxième partie. Caggal nde Banjikoto findini mawniraaɓe mumen tato ɓe, yo ngar ɓe ndoga. So wonaa ɗum, so tawii debbo o tawii ɓe ɗoon, yooɓoto pittaali maɓɓe. Ne ɗum waɗi nde ñalawma gooto e nder wuro Banjikoto en, lekki ngootiri ɓokki mawki feeñi toon. Lekki ki futti paali ɓohe haa heewi, tan sukaaɓe heewɓe e nder wuro he ŋabbi e lekki ki. Nana gooto fof ne wiya, "Wat seesa waay, Samba, wat seesa hami ŋabba waay." Nana goɗɗo ne wiya, "Ndeƴƴe, hay gooto ŋabbata ene haala." Nana tokoson kon ne mbiya, "Minen de min mbaawa ŋabbude." Cukalel gootel wi, "Samba, taƴ haa heewa, mbele yimɓe ne ngonda heen balɗe." Banjikoto wi, "Onon telloɗe e lekki ke, ki lekki wonaa meere de." Ɓe keɗaaki mo. O haalani jinnaaɓe makko, o wi wonde mbiye ɓiɓɓe mon ɓe yo tello e kiiɗo lekki, ki ɓokki, ki wonaa meere de. Hay gooto heɗaaki mo. Mawɗo gooto no wonnoo ɗoon, wi, "Banjikoto, an ngonɗaa tan ko haamnaade. A waawaa yahde taƴoya ɓohe ɗe comme ne giƴi en ɓe taƴirta ni. Aɗa woni ɗo aɗa haala tan." Mawɗo goɗɗo ene darinoo sara maɓɓe wi, "Aa, Banjikoto ngel cukalel, ko cukalel joom kaawise de. Ki ɓokki ne yaawi fuɗɗirde ni. Aa, huunde nde haawnii mo de." Banjikoto haali haa tampi, kono hay gooto jaɓaani heɗaade mo e jinnaaɓe sukaaɓe ɓe. Ɓooytaani e mum tan, lekki ɓokki ki wi fiw, tiindani asamaan. Tan wi mes, nawori sukaaɓe ɓe. Jinnaaɓe ɓe fof tiindani Banjikoto. Ɓe mbii mo, "Min njinnoo ko njaha, ngaddonoyaa min sukaaɓe amen ɓe. Sa waɗii ɗum de, mamin njeene." Goɗɗo o wi wonde, "Min kay, so tawii Sambam artiino, mami rokke kaŋŋe." Jooni noon joom galle makko o kañum woni e miijaade, wi, "Cey, on kaŋŋe de, sa anndi no mbaɗmi feere haa keɓirmi ɗum. Kono noon, jawdi tawetaake gacce joomum." Banjikoto wi ɓe wonde, "Haadi ko noon, mami artiran on ɓiɓɓe mon ɓe fof. Kala ko njiyanɗon kam, mi totta ɗum neenam." Tan Banjikoto wayli ne ɓiɗɗo sohnaajo o meennooɗo yahde wolde artaani. Ɗoon e ɗoon tan o wi carah e galle debbo o. Tan debbo o ne yii mo ndi tan wi, "Heey, ngaree ɓiyam jaanooɗo artaani o arti. Ngaree, ngaree, ngaree njawee am." Tan Banjikoto wi, "Neene, mboɗo mi wi coc, hay huunde heɓaani mi. Mi arte ma e baawɗe Allah." Tan debbo o ƴetti horde mum, wi wonde ene yaha, ene ƴeewonoyaa mo ko defani mo hiraande e ladde he. Tan wi mo, "Foofto ɓiyam, mi yaha e nder ladde he, mi ƴeewon ma ko ndefran ma mi hiraande mi ara." Tan Banjikoto woni e miijaade e hakkille mum, wi mo nde yaaw yaade, mbele mboɗo ƴetta sukaaɓe ɓe, mi nawtano ɗum jinnaaɓe mumen. Banjikoto ɗacci tan hawa yalti galle o, fayi e nder suudu nde o uddunoo sukaaɓe ɓe, tan udditi ɓe, wi wonde, "Keñoɗee njaltee. Ko miin mawnon Banjikoto, ko mi bahliiɗo. Gooto e mon fof ɗo waawi jaggude e am, yo jagge am ɗoon." Gooto e maɓɓe fof jagge e Banjikoto. Banjikoto wi fiw, tan diwde e sukaaɓe ɓe. Omo haalda e maɓɓe. O wi, "Woto kulee hay dara, on ŋaañotaako, on caamataa, kadi on tampataa. Mami naw on haa wuro men." Ne debbo o yehi e nder ladde he haa arti, tan yii ko Banjikoto waɗi ko. Tan o wi, "Laay, Banjikoto ge wattii kam ɗum kadi. Kono fattan hami jaggo mo. Ngol ɗo laawol, ma o anndu." Debbo o ɓeydi segde e haaɓde. Yehi haa ɗo caggal wuro maɓɓe ngo, asi ɗoon ngaska haa luggiɗi, tan ƴetti leɗɗe, naanni e nder ngaska ka. Yontere haa yaade e naange, aljuma haa aljuma arti. Tan o wii, "Min de gila njibinaami fewde jooni, ne Banjikoto tampiniri mi ni, alaa meɗɗo tampinirde mi noon. Kono noon, kala ne juuɗe amen ɗe naatondiri, ma o wayi bojji ɗi ngasataa muk." Ñalawma gooto, weendu wooturu feeñi caggal wuro maɓɓe ɗo. Sukaaɓe ɓe ngoni e lummbaade heen, ene lootoo heen. Banjikoto wii ɓe yo ɓe ndeeno weendu ndu, ɓe cali. O wii jinnaaɓe sukaaɓe ɓe, mbiyee sukaaɓe ɓe yo njaltu e nder ndu ɗo weendu. E ndu nannditi kam e debbo o de. Aa, ko rentaade ɓuri safraade de. Tan baabiraaɗo gooto ne wonnoo ɗoon, o wii, "Ɗo, ɗo njiiɗaa ɗo, weendu mawndu meeɗii wonde ɗo. Ko heen min loototonoo minen ɓe njiiɗaa ɗo ɓe, no min ngonnoo sukaaɓe nde." Goɗɗo wii mo, "Ee, aan Banjikoto, woto tampin min wayi, haala maa ka ne heewi." Sukaaɓe ɓe naati haa heewi e nder weendu he. Nana gootel ene wiya wonde, "Ar ga heen, woto hul, luggiɗaani." Nana gongel wiya, "Ah, mi hulaani, sabu ɗum mi waawaa lummbaade tan." Ikki ɓe sama tan ko weendu ndu wiide mes e sukaaɓe ɓe. Tan jinnaaɓe ɓe kadi keddii e sohla, kamɓe fof ɓe paayi. Ɓe ngarti kadi e Banjikoto, ɓe ñaagii ɗum yo wallu ɓe, artirana ɓe sukaaɓe ɓe, ma ɓe njeen ɗum. Banjikoto wii ɓe wonde, "Mi haalnino on de, hay gooto e mon woto wiyam wonde yo mi yah mi addunoya ɗum ɓiɓɓe mum. Baabiraaɗo mbinooɗo wonde ɗo no tuɗatnoo weendu ko ɗoon loototonoo o. O wi wonde minen de weendu amen meeɗaa waɗde ni hay cukalel gootel. Eskey, gooto e jinnaaɓe sukaaɓe ɓe, hono wiyde Banjikoto aan cukalel ngel, tinno woto won noon, so a waɗii noon tan moƴƴataa, min mbaasat sukaaɓe amen. Te ɗum moƴƴaani e wuro ngo, nde tawnoo sukaaɓe ɓe ko kamɓe ngonata calɗi wuro ngo janngo e jam. So a addanii kam ɓiɓɓam ɓe de, ma mi totte jofaandu beeyam ɗi fof no fotiri. Banjikoto jaɓi, huccani laawol ngol ngam yahde addande ɓe sukaaɓe maɓɓe ɓe. Ne Banjikoto yettii e wuro debbaajo o, tawi ɗoon puccu njarlu ciiñngu. Banjikoto naati e nder reedu puccu njarlu ngu. O lomtii ɗoon molu njarlu ngu. Ne ɓe njooɗii haa ɓooyi tan, debbo o, o fayi e puccu ngu ngam omo rokka ɗum ndiyam. O ƴeewi puccu ngu, o ƴeewi puccu ngu haa ɓooyi seeɗa tan, o wi, "He, min de ko njiimi e puccu ngu ɗo, gite ɗe njiimi e puccu ngu ɗo, ene nanndidi kam e Banjikoto. So ngu jibinii woni gorko, tan mi warat. So ngu jibinii woni debbo noon, mi ɗaccirtu noon. Tan mi annda wonaa Banjikoto." E nder reedu puccu ngu tan, Banjikoto ne wiide, "Aa, oɗo debbo noon, omo jogii ganndal. Waɗde fat mi waylo, mi wonta molu ndewu." Allah waɗi puccu ngu dañi ɓinngel, ngu dañi molu ndewu. Tan hakkille debbo o arti, o ɗacci ɗoon puccu ngu e molu ngu. Tan Banjikoto ndaari mo, tan miiji wonde o debbo noon jooni o miijaaki hay dara. Jooni fat mi yaawna mawnugol am. No yehi haa o woni puccu mawngu nde, ñalawma gooto sukaaɓe ɓe taarii mo, o wii ɓe, "Sukaaɓe, ko miin Banjikoto. Njawno-ɗee ŋabbon e dow am, walla njaggito-ɗon e am. Kala ɗo gooto e mon noon waawi jaggitaade, yo jaggito e am haa tiiɗa, mi nawto on to wuro to." Tan Banjikoto wi fiw diwde e maɓɓe. O woni e miijaade. O wi wonde oɗo debbo mboɗo anndi mi haljinii mo, kono min nene o tampinii kam. Kono so min kawrii gonngol, huunde nde fof ma leer laawol gootol. Ne debbo o arti nde, o yii wonde sukaaɓe ɓe njehii. O seki, o haaɓi, o wi jooni noon ɗee ɗoo geɗe ɗe ngasii. O fayi to ngaska ka o asnoo e caggal wuro he, omo naanni heen leɗɗe gila aljuma haa aljuma arti. Tan o huɓɓi ngaska ka aljuma kadi haa aljuma arti ene lewlewta. O wi Banjikoto noon ko waɗi ko ɓurti, so joyngol ngol huɓɓi balɗe, kala ɗo waawi wonde, ma mi lokkit mo toon, mi ara mi werloo mo e joyngol ngol. Ko ɗoon de kanko debbo o, o wahli, o wonti mawɗo gumɗo. O yehi yeloyaade e nder wuro Banjikoto en. Suka cakkiiɗo mo fof, o waɗa ɗum e mbuus mo jogii o. Kala kesɗo naatɗo toon de, hay sino so tawii hoore ma nde yalti, yimɓe ɓe njiyataa mo e mbuus makko he. Ndekete Banjikoto heɓtinii wonde ko kanko debbo o woni ɗoon. Omo wiya, "Ko Allah waawani juulɗo, ko Allah waawani juulɗo." Tan Banjikoto wiyi yimɓe wuro ɓe, "Hee, debbo o nani. Kanko wontunoo ɓokki ki, wonti weendu ndu. Mbiyee ɓiɓɓe mon ɓe, woto cakko mo de." Tan baabiraaɗo gooto wiyi, "Oɗo debbo de, mi meeɗaa ɗo yiide mo, omo yeloo. Kono noon, jelotooɗo sakkete." Tan sukaaɓe ɓe ne totta mo sadak, ene mbiya wonde ndaa ko Allah waɗat ma. Kala suka tottuɗo sadak tan, kanko debbo o jagga ɗum, o naatna ɗum e mbuus he. So jaggiima tan noon, hay gooto yiyataa mo. Banjikoto, yimɓe wuro ngo nanaani ɗum. Kanko debbo o, omo ne yaha tan, sukaaɓe ɓe ne cakkoo mo, kala cakkiiɗo mo fof, o naatna ɗum e mbuus he. Te so naatnii ɗum e mbuus he, yiyataake. Tan Banjikoto yehi e makko, kanko debbo o, wii mo wonde, "Aan jelotooɗo o, ndaa ko Allah tottu ma. Oɗo sadak ko neenam totti mi, yo mi totte." Tan debbo o wi kirip, jaggi mo, wi, "Banjikoto, aan dal cikkanno-ɗaa ko mi jaggataa mo." Tan wi haal, o hamƴi mo tan, o wi mo curux e mbuus he. O haɓɓi mbuus makko, o faati wuro makko. No yettii nde, o ƴetti sukaaɓe ɓe, o naatni ɗum en e suudu, o uddi. Banjikoto noon, o naatni ɗum e nder horde wootere. O tiindi ndi to o huɓɓi jeyngol to, woni ngaska ka o huɓɓi jeyngol fodde yontere haa yaade naange. O nawi toon Banjikoto. E horde he de, Banjikoto ene wiya, "E taana, taana, tinno yaafo mi. Mi wonta tooñde ma. Mi wonta wattu ɗum haa aduna o firto. Yaafo mi." Tan debbo o wii mo, "Sukka aan cukalel coɓngel ngel, a tampinii kam. Ko aan ɓuri anndude mi yaafataako ma. Balɗe ma ngasii hannde." Banjikoto ene miijo, wi, "Ee, o debbo, ndaw ko welsindi, fat seeɗa." Ndeke Banjikoto ko woni e nder horde he, nana fewje ne yaltiri, heli horde nde, tan wi fiw, o telli caggal debbo. Ndiyam gonnooɗam e nder horde nde, ne nanni Banjikoto, o nanni heen ndiyam. Ndiyam ɗam ene wiya wonde, "Taana, tinno yaafo mi, mi wonta ɗum wattu haa aduna o firto." Tan debbo wi mo, "Banjikoto, saɗa waawi ndeƴƴa. Aɗa anndi mi wonaa jaafatooɗo ma haa aduna o firto. Sabu ɓiɓɓam nayo rewɓe ɓe, e geɗe cewɗe goɗɗe ɗe mbaɗɗa kam ɗe fof, mi yaafataako ma haa aduna o firto." Tan Banjikoto ene rewi caggal debbo o, eɓe njaha. Ndiyam gonɗam e horde ɗam ene wona e wiide mo, "Taana, tinno yaafo mi, wonta ɗum wattu." Tan o wiya wonde, Mi waawaa yaafaade ma. Yaafaade ma kay mi waɗataa ɗum. Mi yaafataako mo muk. Aan kay a gaynii hannde Banjikoto. Eɓe njaha, eɓe njaha, haa ɓe njetti e ɓunndu jeyngol ngol. Haa debbo o jaggi e hakkille mum wonde ko werlaade Banjikoto e ɓunndu jeyngol ngol tan heddi. Tan Banjikoto duñi mo e nder ɓunndu jeyngol ngol. No duñi mo e nder ɓunndu jeyngol ngol de, ko ndeen yimɓe ɓe mbayri yiide debbo o. Kanko debbo o de, leydi ndi ɗoon, bonannde fof o waɗi ɗum ɗoon. Sabu kanko ko jinne jooɗɗo o wonno. Ɓiɓɓe makko ɓe de ko ɓiɓɓe yoonnooɓe ngonno. Ko e ɓeen ɓiɓɓe o rewranno, o lora wonnooɓe e nder oɗon diiwaan. Banjikoto Mbambulaan o de, ko noon ittiri mo e nder diiwaan he. O rutti wuro maɓɓe ɗo, ɓe totti mo ko ɓe kunaninoo mo ko. O nawani ɗum yummakko, mawniraaɓe makko, yimɓe galle makko, e yimɓe leegal makko, e yimɓe wuro makko. O renndidi e mumen ɗum ɗoon, o fecci e mumen. E nder ganndal makko ngal ɗoon de, ko heen o walli yimɓe diiwaan makko. Ɗum waɗi noon, so tawii neɗɗo jogiima ganndal, yo anndin. E nder ganndal makko ngal ko heen o waawata wallude ɓeen ɓe o wondi ɓe. Ɗum waɗi noon, yooɓaade ganndal tan mofta. So a maayii ko laba ngal waɗetee e nder gaable ma, ene seppiree, yo Allah heed en heen. Nde tawnoo mbi ko anndu, so a anndii anndin. Mballaa yimɓe e ganndal ngal Allah anndin ma ngal. Nde tawnoo ko ganndal tan njogotoɗaa. Goɗɗo ara njannginaa ɗum ngal ɗoon ganndal, tawa hay batte alaa ko ustata e ganndal ma ngal. DJ Dou, Ngenndi Hakkille, tiitoonde leñol Fulɓe. Continue waɗde abonné, mbaɗon like, ɗaccon en commentaire uji mon tigi. Ɗum noon histoire fin mo Banjikoto.